Assalamu aleykum, musidɓe an. Ko neene gooto mon, musidɗo mon, Jallo Mamadou Mouhtar, Jallo mo Bappa Jaame. Jibinaaɗo ka district Jaamiw e nder o sous-préfecture Telire, préfecture Mali Yemberen, région administrative Labe. D'origine Labe Ɗeppere. Mi ara ɗo mi hiwro on, on fof gooto ɓe e innde mum e yettoode mum, onon musidɓe an tedduɓe, jeyaaɓe e nder Lagine Konakiri, e onon musidɓe an tedduɓe, moƴƴuɓe kadi jeyaaɓe e nder Lagine Konakiri no diidori ɓen fop. Ɓe moƴƴaa ɓen, hiɗen anndi ɓen, en alaa wolde fii maɓɓe. Sinaa hara ko wowlugol ko ɓe wondi kon. Wari ɗen mari ɗo façonji ɗiɗi yimɓe. Haray mi faala tun hollude ɗo jamaa on goɗɗum. Ndaaren ɗo, no woodi ɗo, miɗo jippini ɗo ɗen photo Alaaji Sellu Dalen Jallo, ɗum woni président, futur président de la République de Guinée on, Sellu Dalen Jallo. Kañum ma e futur premier ministre de la République de Guinée on, Sidiya Touré. E actuel fewndiiɗo fewndo ɗo on, wo ko o ɗo woni président Guinée on fewndo ɗo e premier ministre makko on. Gooto ɓe yo ndaaru ɗo ɗiɗo nandollaaji ɗiɗi e ɓe mokobaaɓe tedduɓe ɗiɗo wonɓe dow ton, si tawi woni ɓee ɗo hino nandi. Responsabilité on ka fotooji ɗo tun yoni responsabilité. Hara ɗo en yahaali ka politique, en yahaali ka kuuɗe, en yahaali hay huunde. Ndaaree ɗo ɗiɗo ɗiɗi e ɓeeɗa ɗiɗo. Ɗiɗo ɗiɗi wi'aaɗi no laami Lagine ɗin, wo ko président e premier ministre mum on, kañum may opposant ɓe ɓen. Opposant ɓe ɓen no jalbi, no laaɓi, no labaa, ɓuri wi'aaɓe ɓen no jooɗii ka hoore jullere, laaɓude e jalbude. Sabande ma non, ko jokki goonga e ko jokka goonga jalbeendi mum wonata gootum. E yiɗo, wo ko ɗo woni, ko ɗo wona wi'eede wo ko Général Mamadi Doumbouya, Général Sale Boulot, Général haa Général heɓo. Ko ɗo wo wiyetee Mamadou Wuri Kiña, Ba Wuri Kiña. Ko ɗo woni premier ministre mon o Lagine ton. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, sifa o ɗo président, e inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, e sifa o ɗo premier ministre. Yimɓe dundarankeeɓe, tawata hara ko sifa Sellu Dalen Jallo e Sidiya Touré wi'etee partiiji mum no itta. Kono noon mi tanƴini Sidiya Touré haalaniiɓe ko laaɓi pos. Sidiya Touré haalaniiɓe parti makko on, ko Allah on tun waawi ittude parti makko on e nder Lagine Konakiri. Sabande ma parti makko on no hecci Mamadi Doumbouya. Donc, parti UFDG on, awa haray ko miññiraawo Mamadi Doumbouya mo heedondiri. Wala haray ko parti Sidiya Touré ko parti goɗɗo goo o ɗumanni o jogii. Parti UFDG on e parti Sidiya Touré on ɗi hawta partiji. Donc kono mi on yaafoto, ari en heɓi occupation. Ceerno Mamadou, on hiwrama toon. E Ceerno Dembele Diallo, kañum ma e Monsieur Samba Ba. Haray on fof mon hiɗon hiwra, hiɗon jarna, hiɗon weltana. Awa. Ceerno Mamadou Gando, no wayi hiɗon e jam? Awa, on salminaama toon. Ko mi addani ɗiɗo fotooji ɓee ɗo nayo, ko yo ndaaru dey wo ko laamiiɓe ɓen fewndo ɗo woni fotooji mum ɗin woni ley ga. Mamadi Doumbouya e Mamadou Wuri Kiña, Ba Wuri Kiña. Wo ko premier ministre makko on. Ndaaron non ɓe laamaaki ɓen dow ɗon. Cellou Dalein Diallo e Sidya Touré. Imaginez hara ko Cellou Dalein Diallo e Sidya Touré woni, Cellou Dalein Diallo wona président, Sidya Touré wona premier ministre. Imaginez moƴƴere e darja ko heɓotonoo kon ka men. Ceerno Samba Ba, kañum ma e Mamadou Hawa Diallo. On fof on hiwraama toon, on jarnaama doole doole. Ɗo salmina on. E kañum ma e Monsieur Ba. Musidɓe an, ko honɗum mi faalaa yewtude fii Cellou Dalein Diallo e Sidya Touré? Ko mi faala en fof men en ndaaru ɓee ɗoo ɗiɗo. Ndaaren tun ka fotooji maɓɓe ɗo, responsabilité yaagal maɓɓe ngal no wayi ɗo taw. Ndaaron non ɓee ley ɗo annga responsabilité maɓɓe yaagal ngal e drogueur yaagal maɓɓe ngal e kidnap yaagal ko ɓe woni e kidnapde yimɓe kon e sonja ko ɓe woni sonjude yimɓe kon. Ndaaron no Allah on sonjiri kadi mbaadiiji maɓɓe ɗin ley ɗo. E musidɓe tedduɓe, hiɗen toro Allah on, yo Allah on ittan en ka o mari ton, o lamminana en Cellou Dalein Diallo, waɗa mo président de la République de Guinée. Amin ya Rabbi. Mi faala ɓanginande en enen wonduɓe ɓen e UFDG ma wonɓe ɓen ka force vive. Yen anndu wondema wonaa kaydi, wonaa kaydi ko windi kon UFDG, wonaa ɗum ɗon, ɗum ɗon ko kaydi woni ɗon. Ko enen yimɓe ɓen, enen yimɓe ɓen, wonkiiji men ɗin, enen wonkiiji men ɗin. UFDG ko ko jogii wonki. Ko ɗum woni enen. Ƴiiƴam men ɗan, ko ɗum woni UFDG. Sikkuɓe ɓen wondema UFDG, e ɓe waaway honcinde on ɗon parti ni nala ni, ɓen ɗon yimɓe ɓe faamaali. Sikkuɓe ɓen wondema ɓe waaway bonude parti Sidya Touré on, ɓe yimɓe ɗon kadi ɓe faamaali. Ɓen ɗon kadi ko faljuɓe. Faale an haalangol on, ko yon anndu wondema hiɓe waawi wi'ude en participata ka élection ji ɗi ɓe woni e organisude, wayri ko ɓe malfaiteur ɓe, wayri ko ɓe clan, ko bandi. Ko yimɓe ɓe anndaa haaju mum, yimɓe ɓe faalaaka moƴƴere. Mo faalaaka moƴƴere, faalaaka moƴƴuɗo. Mo no faalaa senindirde giɗo e gaño, wayri gaño goɗɗo ko mo neɗɗo, sa an hiɗa yiɗi goonga, oya yiɗa goonga, on o woni gaño ma. Kala e mo on faalaaɗo anndude ko hombo woni gaño mum, ko yo on tigi wowlu goonga. Yimɓe seytinɓe ɓen fof ko wowluɗaa goonga on kon, ɓen ɗon on anndu ɓen ɗon ko ayɓe goonga. Ko wi ɓen ɗon woni yimɓe ɓe wota ɗaɓɓu fus e maɓɓe. Ɗum woni sifa ɗi bandiiji clanji jooɗiiɗi e hoore men fewndo ɗo. Hay gooto suusataa wowlude goonga. Kala wowluɗo goonga aray o menasaama. Kala jokkuɗo haqiiqa on ɗon on, ɓe faalete bonnugol golle makko. Mi anndintina ɗo kadi jamaa on, e ɗe balɗe ɗo mi yaltini ɗo foto suka ka jogaa, hiɓe jaɓi mbuuɗi makko 1 600 000 de dollars. E min fii am, min ko minata ko mbuuɗi makko. No woodi noon buy yeetiiɓe law wondema mbuuɗi wonaa kanko jeyi ɗi, mbuuɗi ɗin ko maninkaajo jeyi mbuuɗi ɗin, mbuuɗi ɗin ko woɓɓe goo o jeyi mbuuɗi ɗin, wonaa kanko jeyi mbuuɗi ɗin, ko o soferjo, ko jonnoraaɗo mbuuɗi ɗin yo naɓu. Kono si ɗi nanngaama e juuɗe makko, haray ko kanko jeyi mbuuɗi ɗin. Fewndo kadi o moyen kan gila ka o ƴetti ɗi ɗon, haa o hewtoya ka o yahata ɗon, haray ko e innde makko mbuuɗi ɗi woni. Ko hedde on version ɗon min mi ardiri. Wonaa confirmugol ma yeddondira e goɗɗo wonde ma si ko kanko jeyi mbuuɗi, ma tawi wonaa kanko jeyi mbuuɗi. Ɗum ɗon rien à voir. En anndi kadi ko polisiiɓe ɓe Libéria ɓen woni ko nanngi mo ka frontière Sierra Leone e Libéria, iwgol Sierra Leone naata Libéria. Kono en anndi kadi yo Allaahu waɗu enen kadi wa'en wano yimɓe men wonɓe Libéria ɓe wano ɓe wa'iri non. Nde ɗum waɗunoo, wayri suka on o nanngaama, menen, min on miɗo weltii ko mi yaltinnoo kon foto makko on. Nde mi yaltinnoo foto makko on, yimɓe ɓe yi'i, adii mi yaltinde foto makko on, tawi wonɓe Libéria ɓen, tigi tigi on, tawi wonɓe Libéria ɓen, ɓe fuɗɗike yewtude fii mum, ɓe fuɗɗike littude fii mum. Ko non ko foto makko o yaltinaa kon, hollira ɓeydi kadi pouvoir, ɓeydi doole. Libéria foppo immi, yiwɗo wo yiwɗo inna kañum, ko kañum adotoo yawde ka police ka suka on naɓaa ton. Allah waɗi suka on hay o waalaali ka police ton. Hiɗon anndi hiɗen mari mawɓe tedduɓe hooloraaɓe sifa ɓe faalaɗen, hara ko enen kadi Lagine Konakiri kadi hiɗen faalaa sifa ɓen ɗon mawɓe tedduɓe, tawata hara ko yiɗanɓe hoore, yiɗuɓe hoore mum, yiɗani yimɓe mum ɓen, yiɗi leydi mum ndin, yiɗi kadi yo leydi ndin yaaru yeeso, hara wonaa yiɗugol hoore mum, yiɗa jiifa mum on, e kala kadi ko tawata hara faale maɓɓe on, ko fii tun kamɓe woni hiɓe jogii, hedisiiɓe ɓen kañum yo wonu sonjiiɓe. Ɓee mawɓe men ɓe Libéria, kamɓe wonaa non ɓe wayi, ɓe Sierra Leone ɓe wonaa non ɓe wayi. Kamɓe ko ɓe faalaa ko yo yimɓe ɓen heɓu. Heɓu wano ɓe heɓiri non ma ɓuri ko ɓe heɓi kon. Ɗum woni laaɓere reedu, laaɓere ɓernde, moƴƴere ɓernde. Haray yo Allah okku en sifa ɓen ɗon e nder Fuuta Jaloo, yo Allah okku en sifa ɓen ɗon e nder Lagine Konakiri. Aamiin ya Rabbi. Haray miɗo weltii moƴƴa non ka nder ɓernde an ɗoo. Mi jippinaali ɗoo foto El Hadj Serif Haydara Misira Boowe Dar Salam Telimile. Mi jippinaali foto maɓɓe ɗoo. Kono en foppe en seedike ka vidéo maɓɓe ziyaara waɗaaɗo on ley ɓilel gasuɗo on e ala feƴƴunde. En seeditike ko ɓe yewti ɗon kon yewtereeji waɗɗi faayida, waawayɗi wallitaade laamu ngun tigi e hoore mum, si tawi wonii ko yimɓe faalaaɓe goonga, yimɓe faalaaɓe moƴƴere fii leydi ndin, kamɓe tigi ɗii yewtereeji ɗon waawayɓe wallitaade, ɓe taskoo, ɓe ndaara, ɓe tawa tigi tigi on. Ene ko maa ɓe wattana hakkil. Sabandema laamu si alaa wi'oowo a alaa waɗde ko kelɗi, haray ngun ɗon laamu ngu jaasi. Laamu nde no heɓa doole foppo kala neɗɗo kelɗuɗo, ko o yiɗata ko yo heɓu rivalité. Si tawi wonii neɗɗo, o wonii neɗɗo wi'aaɗo ko neɗɗo kelɗuɗo, tawi wonii hay gooto opposataako e makko, kelɗere makko nden nde lannay. Ko okkata neɗɗo doole, ko so tawi wonii himo mari opposiiɓe e makko. Kono so o alaa opposiiɗo, hannde kadi haray o wonii, haray o ɗewli, ko ɗum woni ko portoɓe inta kon, haray o wonii débile. O wonii tigi tigi on, haray o wayi wano wa vitre hun, kun tawata hara ko ya ƴettir kun doy, wa woofoonde ni, ko a ƴettir doy, joɗɗiniraa doy, walliniraa doy, sinaa ɗum tun bonay. Awa haray laamu kala nde moƴƴa, laamu kala nde no moƴƴa, ɓe jaɓay critiqueede. Lanɗo si wonii o jaɓataa critiqueede, a critiquay mo tun, waɗa sifa ko woni feƴƴude Lagine kon. Ba Wuri Kiña en no darii. Na wi'a kañum wondema kala mo jaɓaali système maɓɓe on, haray o disparaît par son propre faute. An kadi a disparaît par ton propre faute. An kadi ko non disparirta. No wonɗon e majjinirde non yimɓe ɓen inno wondema ko footuuji maɓɓe woni ɓe e waɗde haa nanngon ɓe majjinon ɓe. Onon kadi ñande goo ko non woɓɓe goo nanngiroyta on majjinira on e hoore footuuji ɗi waɗɗon ɗin, tawata ko onon tigi jogii footuuji ɗin, hara hay gooto alaa ka wowla. Ɗum ko teddungal mon. Menen men sikkuno ko yahirɗon ɓaɗi ɗon Mamadi Doumbouya ko fii ndaarugol no Mamadi Doumbouya waɗira golle moƴƴe. Wonaa siportugol mo fii no waɗira golle bonɗe. Yimɓe ɓen à 80%. Ñande Bah Oury nomano premier ministre, no wayi wano ñande Mamadi Doumbouya ƴettuno laamu ngun le 5 septembre 2021, 98% Guinéen on, ma wi'en fii wota ɗuuɗu haa, wi'en à 85% Guinéen on, hari hino weltii ko Mamadi Doumbouya ƴetti laamu ngun kon. Si no woodunoo seytinɓe, haray ko 15%. 85% on fof mum hari hino weltii, hari hino weltii. Hannde ko on 85% ɗon fof woni weltoraa no Mamadi Doumbouya en woni naɓirde laamu ngun non. Bah Oury nde waɗanoo premier ministre. Wayri Bah Oury waɗaama premier ministre. Bah Oury wi'u, yimɓe ɓen fof mum wi'uno wondema o moyen Mamadi Doumbouya daɗii heɓugol hersa, daɗii bonnugol, daɗii kadi anngal timmingol ahadi. Monsieur Bah Oury, ko yimɓe ɓen tanƴinoo kon, o salaninoke Dadis Camara, o jaɓaano Dadis Camara ko waɗa continuité. Jama on fof sikkuno wondema Bah Oury jaɓataa Mamadi Doumbouya kañum kadi waɗa continuité. Parce que kiidi ko kiidi. Woofoonde ko woofoonde. A yiɗa, a wi'i wondema o militaire jo ɗo duwaaka kontinde laamu. A haanaa wi'ude oo ɗoo militaire jo kañum yo kontin laamu. Si wonaa ɗum haray ɗum firti on tigi wonii naafiki. O wonaali goongante. Neɗɗo noon si tawi wonii goɗɗo wi'aama no waɗa premier ministre, tawi wonii ko premier ministre jon ko yiltanoowo lanɗo on paɗe. O jaɓaali wonde premier e nder ministre ɓe ɓen fow. O wontay zéro e nder ministre ɓe ɓen fow. Ko ɗon woni ko Bah Oury Kiña woni ka arti. Jamaa Lagine on foppu fewndo ɗo no ninsi, no ninsiri wa mayɗo mo yaafaaka, ko tawnoo kon hara hiɓe wowlaynoo Bah Oury innde moƴƴere. Hannde foppu kala wowlaynooɗo Bah Oury innde moƴƴere hannde hino hersi. Menen, min Jallo Mamadou Moutar Jallo Mappa Jaami, yeertonoo ɗon gila ndema 2016. Gila 2013 fuɗɗaa wowleede fii Bah Oury, dugulayaagal ko o wondi kon. Mi confirmani jamaa on 2016. Mi continuiri non haa ñande Bah Oury noma premier ministre. Wayri Bah Oury nomaama premier ministre, mi yalti mi waɗi vidéo, wano mi woni waɗirde oo ɗoo vidéo ni. Mi inni wondema miɗo torii Bah Oury yo fennan. Mi waɗi kadi audioji. Mi inni miɗo torii Bah Oury yo fennan ko mi wonnoo wi'ude kon, kanko Bah Oury o waawataa politique, kanko Bah Oury ko jooma heen, kanko Bah Oury mone makko on ko fii bonnugol UFDG e fii bonnugol fii Cellou Dalein Diallo, ko ɗum woni mone makko on. Kanko si tawi wonii Cellou Dalein Diallo laamaaki, kanko o yejjitii Allah. Haray kanko mo anndi ko kanko salii Cellou Dalein Diallo laamu, haray kanko fii makko ko victoire makko. Si tawi wonii UFDG bonnaama, suspendaama, bonnaama, siège UFDG suspendaama, bonnaama, kanko Bah Oury himo anndi haray kanko ɗum ɗon ko victoire makko, kanko haray no, so tawi no fotana mo, so tawi haray o laamike Lagine. Mi haalani ɗum yimɓe ɓen, mi haalani ɗum Bah Oury, mi inni yo Bah Oury fennan. Ko honɗum woni fennugol langol? Ko hara nun UFDG suspendanooka. Haray no Bah Oury fennii lan. O daroo o inna parti hay gooto suspendataake. Si tawi Mamadi Doumbouya wi'i parti gooto suspendete, kanko o démissionnay, parce que ko haldaa ko liberté jama on fow mum no fota e nder leydi ndin. Wonɗo wo wonɗo si yehii haa woni o waɗi parti, parti on égalisaama, haray parti on no mari droit présentagol fii candidat. Illa anta hara on tigi jogaaki caution wi'aaɗo on yo waɗe, maa ɗum hara ko kanko jogiiɗo parti on woni e yimɓe makko ɓen, hara ko ɓen ɗo woni yiɗaa présentaade. Kono hara wonaa laamiiɓe leydi ndin ɓen inata suspendii partiiji ɗin fii kamɓe yo ɓe waawu fii tanƴinagol si ɓen ɓe suspendaaɓe ɗon, si ɓen ɗon participii, haray ko ɓen ɗon waawata laamaade leydi ndin. Haray ko fii éliminugol ɓen ɗon, fii wota élection waɗu, ɓen ɗon ɓe gañoo, kamɓe laamiiɓe ɓen, faale maɓɓe on, kamɓe ko yo ɓe gaño, ko yo wonu ko kamɓe gañi, hara ɓe ƴetta yimɓe, ɓe suspenda partiiji kelɗuɗi ɗin fof, ɓe acca partiiji la'ifuuji ɗin, ɗi ɓe tanƴini ɗin, ɓee ɗoo ko okkorteeɓe, ko wi'eteeɓe ko ɗoo rewata, Hay si ɓe yahay ka cabinet, ko yo ɓe yeeto ko e cabinet hombo ɓe yaata. Wona e cabinetji ɗin fof ɓe suusata yaade. No woodi ka cabinet ka Mamadi Doumbouya yaata ɗon. Ɓen jogiiɓe koye parti tokosoy ɗon suusta yaade on cabinet ɗon. Ka Bah Oury yaata ɗon. Ɓen wonduɓe, ɓen jogiiɓe koye parti ɗon yaata ka Bah Oury yaata cabinet ɗon. Haray ko ni woniri no ɓe faalira yo Lagine marsir kamɓe. Ɓe dundarankeɓe ɗo. Mi inni Bah Oury yo innu, yo hollu jama on ko min woni ala goonga. Min haray min mi weltike. Kono Bah Oury ronki fennude lan. O jonnitinmi goonga. Hande mi weltanaaki mo kanko Bah Oury. Parce que mi faalano ka yo jonnitan goonga. Parce que so jonnitilan goonga, haray moƴƴana leydi men ndin. Kono min mi yi'ino ɗum gilande ma ɓooyi, mi yi'i e makko Bah Oury wona neɗɗo moƴƴo, ko neɗɗo mo heen. Neɗɗo mo koto e konnaagu. Ndaare tun ko woni, no woni e ndaarude ɗo ni. Ɗum ɗo ko fewndo ko ma, ñande Mamadi Doumbouya wi'unomo wondema haray ko ma o démissionna, après so ƴettitoyay mo, ƴettoya mo, kono fewndo on ko ma o démissionna. Nden ñande hari ɓe jooɗi hiɓe yewta, ka ɓe yewta ɗon ko ɗon Bah Oury heɓi déception, waɗi jogii sifa ndi mbaadi ɗo, way was tawi woni koko ñanneɓe ɓe wayloto iwa ko woni neɗɗo ko wonta ñanne kon. Ko non o wayi fewndo ɗon ñande ko ɓe on tan ka, kanko Mamadi Doumbouya inunomo ɗo wondema haray ko ma kanko e gouvernement makko on ɓe démissionna. Hay si ɓe ƴettitoyte, ɓe ƴettitoye on tuma, kono ɓe fof maɓɓe ko ma ɓe yaha. Bah Oury ka maƴuno ɗon, mbaadi mum ndin sanji, ko ɗum woni oɗo photo. Jooni noon sifa oɗo wawata en hikkanaade yeeso, heɓen jam, heɓen teddungal, heɓen nafa, parce que ko neɗɗo yiltowo paɗe. Ko neɗɗo yiltowo paɗe, wona yiilotooɗo fii ittugol ko faaɗinana ɗen kon e nder leydi men ndi. Haray ko mi jippiniri photo Sidiya Touré kañum e Cellou Dalein Diallo, mi jippini photo Mamadi Doumbouya, général de transition, e kañum e Bah Oury, premier des ministres de, le premier ministre de clandestin, parce que ɗum ɗo ko ministre ɓe clandestin ɓe ni, parce que ɓe suusata daraade yeeso ministre ɓe woɓɓe goo, haray ɗum ɗon, on anndi ko gouvernement maudit, wo ko GMD, gouvernement maudit. Gouvernement Mamadi Doumbouya, gouvernement maudit, GMD, gouvernement maudit. Ko ɗum woni GMD on. On anndi noon ko hombo woni hooreejo gouvernement maudit on, ko kanko Monsieur Bah Oury Kiña. Ko hombo woni président gouvernement maudit on, ko kanko Mamadi Doumbouya. Donc, ndaare noon ɓeeɗo ɗiɗo, ndaare ɓeeɗo ɗiɗo, si ɓeeɗo ɗiɗo si laami, e sifa ɓeeɗo ɗiɗo no ɓe wa'i ni, ɓeeɗo no waawi laamaade leydi welto, o waya. Ɓeeɗo ɗiɗo no ɓe wa'i ni, ɓeeɗo Cellou Dalein Diallo e Sidiya Touré, ɓe no waawi laamaade leydi, leydi ndin ndi heɓa satteende, o waya. Ɓeeɗo ɗiɗo si ɓe laamike leydi, ɓe ardinaama yeeso, ɓeeɗo lanndataake tawi leydi ndin ndi welay. Yo Allah wallu en ɓe laamoo. Yo Allah wallu en. Ɓeeɗo o gouvernement trahison ɗo, o gouvernement maudit ɗo, yo Allah ittu ka bawgal makko, o ittana en ɓeeɗo ko ɓuri e yaawde, hara ɓooyaali. En torike Allah on, en fattike mo barki no waawiri no jogori. En torike Allah on, yo Allah on ittan en ɓeeɗo. En nani ñanden saykuuɓe tedduɓe, mawɓe tedduɓe wiyeteeɓe Serifa Abdallah Haydara, ko ɓen ɗon noon tigi wiyetee Haydara. Ɓen ɗo wonaa ko wowlaa kon ka wolofo Haydara. Ɗon anndi Alaaji Abdourahimi Maleya, Alaaji Abdourahimi Maleya, on ɗon ko Haydara. On ɗon ko Haydara. On ɗo wonaa Haydara. Alaaji Abdourahimi Maleya, laamiiɗo on fewndo ɗo e diiwal Labe ngal, kanko Alaaji Abdourahimi, ko Maleya ɓe wi'ata. Abdourahimi Maleya, parce que ko Maleya o jibina Labe Saare. Jooni noon kanko Alaaji Abdourahimi Maleya, eɗon anndi ko on ɗon waɗi démarche, kanko e ɓeya mawɓe ɓe mi respecti, Ba Ousmane, mi yiɗata hay wowlugol innde maɓɓe tatara ka tuuni, parce que hiɓe weliranmi fii Allah e fii ɗum ɗon ko Allah o waɗi, naturel. Donc, ko kamɓe ɗon ɗiɗo waɗi démarche fii yo Monsieur Bah Oury, fii yo Bah Oury Kiña yo nommé premier ministre. Hiɓe anndi, miɗo anndi, Allah on ɓuri men anndude. Miɗo anndi ko wonno ɓe waɗi démarche on fof haa monsieur Bah Oury waɗa premier ministre. Ɗum ɗon hiɓe anndi, ɓe lantotaako lan ɗum, parce que hiɓe anndi, miɗo anndi no fof no feƴƴiri. Ok, ko on ɗon, on wi'eteeɗo Abdourahim Maleya Haydara, on ɗon wonaa Haydara. On ɗon iwino ko woni Haydara kon. Ko ko Wolof wi'ata kon Haydara, hay huunde, Haydara, Haydara ko firti e Pular ko hay huunde. Ko ɗum woni on ɗon ko Alhaji Abdourahimi Haydara. Jooni non o innitiraaɗo Serif Abdallah Haydara. Hiɗon anndi Serifuɓe Abdallah ɓen ko ɓe ɗiɗo. Ko Serif Abdallah Goha, on kadi ko Serif Abdallah Haydara, on ɗon ka Goha, kanko la woni président Goha on. Kañum ma e Serif Abdallah Haydara Telimile. Ɓe ɗiɗo non ko gooto ɓe innitira. Ko ɓe innitira ko Serifuɓe ɓen, Serifuɓe ɓen Sagale. Serifu ɓen Sagale woni ko ɓee ɗo ɗiɗo innitira, ko aaden gooto ɓe innitira kamɓe ɗo. Serifu Goha, kañum ma e Serif Haydara Telimile. Ɓee ɗo non, ɓe ɗiɗo non kamɓe ko ɓe Haydara. Kono non mi anndi bappa maɓɓe ɗa, mi sikki tun ko bappa maɓɓe, Alhaji Serif, Alhaji Abdourahimi Haydara. Haydara, hay huunde goy ɓen ɗon. Ɓen ɗon e ɓee ɗo no serti fes. Ɓee ɗo ay ɗo ko Haydara. E wawɓe no ɓe wayi non fof ko Haydara. Wawɓe wano Serif Haydara. On anndi non Serifu Haydara, Serifu Haydara Maleya, on ɗon e ɓeyngu Alhaji Alsey Dalaba, kamɓe hawti neene. Ɓe hawta baaba non, kono kamɓe hawti neene. Donc, ɗum ɗon ko fii no faamiren. Haray ko ɗum ɗon woni tigi tigi on, ko mi faalano yewtude on kon. Hiɗon anndi non bimbi ñande Mamadi Doumbouya waɗno coup d'État on, ɗum ko 2021. Mi waɗuno message e vidéo. Mi wi'i wondema mawɓe Fuuta ɓen, miɗo toroo ɓe, miɗo jikka ɓe, miɗo jeeja ɓe. Wota ɓe du'ano ɓe waɗuɓe coup d'État ɗon 2021, le 5 septembre 2021, ɗum ko le 6 septembre 2021, mi waɗno vidéo on comme message. Mi inni wondema ko hombo ɓii layifu du'oto ko ñaama hay e gooto. Ɓeyngu an nden ñande o noddimmi. Ɗum woni Fatmata Binta mo Jallo Bappa Jaami, ya Rasulallah. O wi'i wondema, e Jallo Bappa, jooni on watti yimude, min ni fii honɗum? O wi'i, mi nanii ɗon inna ko hombo ɓii layifu du'oto ko ñaama. O ɗum ɗon ko gimol no, min ni yimayɓe ɓen yimirii non. Kono non ɗum ko goonga wona e wowleede ka Pular. Ko hombo ɓii layifu du'oto ko ñaama. Ko ɗee kiikalaaje dekkayɗe ngeenaariiji. E kala ko nandata e sifa ɓen ɗon, ɓen ɗon hiɓe du'o ko ɓe ñaama, parce que ko naafiqi. Jooni non, mi haalno, mi inni wondema wota ɓe du'ano bandi, wota ɓe du'ano goɗɗo ɓe anndaa mo. Yo ɓe accu haa no ɓayri e yi'ii ka Alpha Condé, ka gerdaa ɗon fii yo iw. E yi'ii ko honto Seeku Baaru Konateeru ndun, ko ndu janfii kon aduna on, ko ndu janfii Lagine kon, ndu ƴetti laamu ngun, ndu jonni Alpha Condé mo gañaaki. E yi'ii Dadis Camara kañum kadi ka fokkitunoo ɗon, e on ɗon kañum kadi, ɓe waɗi ɗon du'aawu fii yo on ɗon potto, on ɗon potti. En anndi du'aawuji maɓɓe no jaaboo few Dadis Camara. Donc, e yi'ii du'aawuji ko ɓe waɗannoo Lansana Conté, Lansana Conté ɓooyi ɗon haa ɓurti. Donc, e yi'ii kadi du'aawuji ko ɓe waɗanaynoo Nduru Buuse, bandi salteeru adiindu laamaa ɗum, ɗum woni Seeku Tuure wi'i on, onon wi'i on Seeku Tuure, menen men inna Nduru Buuse. Donc, min ni way tun en feggike nokkeeli buy, wota ɓe du'ano ɓee ɗoo fodde maa ɓe gollaali. Yo ɓe du'ano ɓe yeru ko ɓe golli ko moƴƴi woo, ɓe du'ano ɓe yeru ɗum ɗon. Kono laati wayri tawi ko, wayri ko bandiiji ɗin ɓuri wonde dow. Hiɗen yi'ude wano o colonel Saliou Camara wonɗo julnude Faysal on. ka juulirde mawnde Conakry, Colonel Saliou Camara. E ɗe yiwde capitaine oɗo, Alaji Baduru, capitaine Baduru. Hiɗe yiwde commandant Mamoudou Kolon Bari. Donc, e ko weltinimmi kon fewon ɗo, ɓuri mi weltinde kon e nder nde yontere ɗo, ko mi nani sukaaɓe ɓen no wi'a wonde ma ɓe deesidi. Sukaaɓe ɓen faalaama ƴettude non ko wi'etee kon ko ɗum ɗo woni sukankaaku. Sukaaɓe ɓen mi nani hiɓe inna, ko suka mo Mamungo mi nani no yewta yewtere nden. Mi nani hiɓe wi'a wondema wo ɓe deesidi, ɓe windi no menen kadi no woniri non. Kala non ko humpa ɗon onon sukaaɓe ɓen, kala ɓe humpa ɗon. Waakalaaje bandi salteeje ñaamayɗe ngeenaariiji ɗin e wonɓe ƴettude karambi mum no windana kulosaarɓe ɓen fop. So on landike lam, mi addanay on liste maɓɓe on. No woodi. Mi nani hiɗon inna wondema listiji kala kii kala hoy, bandi salte, ko jaɓata tawtude en fii en ittu mone, fii en pottin e ɓe ayɓe me'en, takko me'en, fii en waawu liiberude Aliou Ba modèle, fii en waawu rewde ka rewetee fow, e Cellou Dalein Diallo en, Sidya Touré en, waaɓe no wano ɓe wayi ɓe arta e nder Lagine Conakry, élection waɗe libre et transparence. Ɗum hara ko forcé. Mi nani hiɗo yewta fii mum liberugol prisonnier ɓe ɓen, libera leydi men ndi waawen hettude hoore mum. Ka mi nanno ɗum ɗon, miɗo welti moƴƴa, parce que ko ɗum woni, men andi menen towɓe duuɓi ɓen jooni, men andi e jaka nde meɗen maaya, haray no woodi wonɓe men e lontaade. Nde meɗen maaya, haray no woodi wonɓe men e lontaade e jaka. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mi weltanike on ɗum muraadu moolanaandu ko mi nani hiɗo wowla ɗum kon. Jama on kadi weltanike on moƴƴa non, sabande ma yimɓe ɓen no artirde ko yewtereeji mon ɗin, ɗi wattaama kon audioji, wattaama kon videoji, watta naɓaama ka TikTok, naɓaama ka Instagram, naɓaama ka Facebook, naɓaama partout e nder aduna on, ka WhatsApp ka wowlataake. Haray ko yon ɓeydu heɓude courage, anndon fewndo ɗo Lagine, 75% on Lagine fewndo ɗo fewtiri ka goonga. Ko ɗi clanji ɗo, sifa wano Colonel Saliou Camara wonɗo julnude on ka julirde Faysal, si tawno hara jama on faamino, ko mi haaluno kon oya tuma ko ɗum waɗeteno. Exemple inne wano ka julirde mosquée Labe on. Ñande goo tun jumaare darne ɗon no fuɗɗa juuleede. Jama on fop manifesta, sukaaɓe fof manifesta. Yaha inna wona on ɗo wonata almaami on. Ko mo ɓe faala on wonta ɗon, hara kadi ko gonganteejo. On faami? Ɓe faalaama lan sondude kisan. Kamɓe yette ba, ɓe faalaama lan sondude kisan. Kono ella wala, en kontinay. Ɗum ɗo ko miɗa anndi ko haray ko ɓeeɗa, ɓe wonnooɓe, ɓe sappinooɓe Alhaji Usmani Fatako, ɓe ngaray ko ɓen faala lan sappaade ɗo. Kono min on sappoto lan, kono ay fus alaa ko tampinto mi, parce que no Alhaji Usmani Fatako yaaforino non hoore mum, min kadi ko non mi wayi. Donc haray ɗum ɗon ko ɗum won ton. Haray tigi tigi on, miɗa anndi non hiɓe, ka wonɗo ni bandiji ɗi no ndaarde lan ɗo. Ɗe balɗe ɗo fof, on anndi ɗe ɗo balɗe fof mi waɗaali direct, ari ɓe bloki e Facebook an on. Annda ko Mamadi Doumbouya ma ɗum tawi ko Ousmane Gawa haalani ɓe, ɓe bloku. E so tawi woni ara ko Dekka Hekka woni ko jonni ɓe idée o, ma ara ko malaaɗo janfanteejo on, kañum ma e Boubacar Alpha Bakar, fenowo fenta on, haalanɗo ɓeeɗo ko homɓe homɓe woni finansude UFDG, ko homɓe homɓe wakkili fii UFDG. Ɓen kadi hiɗen anndi fii maɓɓe, listeji maɓɓe no woodi. Haray musidɓe tedduɓe, goonga no mi nanirta non wowlayɓe e français, sikkuɓe ɓe wondema sa wolta français haray ala gandal, no woodi, no yurmini. Woɓɓe no sikkude sa wolta français haray ala gandal. Menen ɗo, si miɗo faala mi wola français, si mi faala mi wolta français, parce que pular on ko wola, yimɓe wolayɓe pular ɓen no ɓuri yimɓe wolayɓe français ɓen ɗuuɗude ka aduna ɗo. On gelike. Donc, si ndaarama population, limama yimɓe ɓen, wowlayɓe pular ɓen e wolayɓe français ɓen, ko wolayɓe pular ɓen ɓuri. Haray hedde ɗon on, min on, mi mara problème hedde on bange ɗon. Mi nana yette baaɓe gono inna, "Ah, Muttare en ɓe, ɓe jannga, ɓe faama, ɓe men jannga, men faama, kono wayri men ala hakkil." Ɗum ɗon ko alhamdulillahi rabbil alamin, ɗum ɗon ko moƴƴere non. Anndi, a anndi sa yehi ka leyɗe Arabu ɓen, ɓe inni haada majnun, haray a daɗi. So ɓe inni haada anda aqal, haray a naji. Faami? So ɓe inni ɗa mari haqqil, haray a naji ka leyɗe Arabu ɓen. So ɓe inni ala haqqil, weltano Allah on annda a daɗi. Ok, Ceerno Usmaane, onon kadi mi haynike on ley ɗo, mi hiwrike on, onon e Ceerno Pita. E Ceerno Pita, onon kadi ɗo wakkili, yo Allah on okku baraaji. Mi meeɗa waɗde taw vidéo, mi ronka yiwde on. Yo Allah waɗu barke e zurriyaaji ɗin. Yo Allah waɗu barke e zurriyaaji on, e men en fop, waɗa barke e zurriyaaji mon, onon arɓe ɗo ɓen fop. Kala kadi e mo'on. Mi torike on fii Allah e fii Nulaaɗo. So yii goɗɗo no, wonaa wasta aray mi renta, mi renti. So yii goɗɗo no ara no yenna, no sabota Jallo Mbappa Jaami'u ka direct ɗo, acce mo ɗon. On anndi so tawi o saboti goɗɗo e mon jaabike, ma min mi jaabike, o heɓay goɗɗo goo ko tawta mo. Kono si gooto jaabaaki mo, way wa so tawi yi'aaka ko woni e wolde ko, ma ko woni e waɗde ko, haray ko kanko o yahay haa o hersa. Haray ko wano non. Mi anndintina en toujours, min kam mi woni waɗde ɗi vidéoji ɗo, si mi alaa opposant ka vidéo ɗo, si mi alaa ɗo woɓɓe seytinayɓe ko mi wowlata kon, haray moƴƴana Allah. Min mi haalani on, min mi haalani on, min miɗo wawi wano wa mobile, téléphone mobile on. Ma ɗum kala ko wiyetee kon ko chargete. Min ko on ɗum chargeantanmi ɓanndu an, ɗum chargeananmi ɓernde an nden, ko so tawi woni mi heɓi woɓɓe seytinanɓe lan. Si a seytinani lan, e mi anndi ko sabu ko mi woni wolde goonga, ko waylaare no laaɓani mi, wano mi anndiri non mi wuuri seeɗa maaya e fo, maa ko mi woni wolde kon ko fii Allah e fii Nulaaɗo mi woni wowlirde, ko laaɓal ɓernde mi woni wowlirde. Si tawi woni woɓɓe seytinani lan fii ɗum ɗon, haray min batterie an on no chargeude, haray no chargeude, haray batterie an on no chargeude. Mi heɓay doole, mi heɓay cuucal no mi wowlira. On gelike? Donc, haray ko ɗum ɗon kadi haanɗen suttugol. Si goɗɗo waɗaama président district, tawi woni yiwɗo mo, "Oye, ko président, président, président district, président chef district," haray o heɓaali chance. Yo heɓu wiɗo, "Menen, si men yiidi e ma, wonaa ko sikkuɗaa kon." O ɓeyday sa wakkilaade. Kono lanɗo, karamokoojo, kala neɗɗo jonnaaɗo responsabilité, tawi o alaa hay gooto opposiɗo e makko, yo ndartino hoore makko, haray o accidaama e hoore makko. Ka goɗɗo accida e hoore mum wo, haray moƴƴanaali mo. Yo Allah o lamminan en Cellou Dalein Diallo, o waɗa mo président de la République de Guinée. Ceerno Boobo, mi hiwrike on ton. Awa, mi salmini on, Koto Korka. Onon kadi mi hiwrike on. Mi landike so tawi ɗon e jam koto e. Yo Allah ɓeydan en jam. Miɗo toro Allah on, yo Allah on ittan en ɗi sonjaaji e o anngal gonga ka nder leydi men. Mi weltanike Allah on, mi weltanike jamaa Lagine on. Wallahi yimɓe ɓen no faamude, no jaɓude ko wona e yewteede ko. Min on ɗo fii am min, no mi woni heɓirde non retourji ɗin. Retourji ɗin, miɗo weltori. Wano o suka mo mi yaltini ɗo e ɗe balɗe ɗo, tawi mo jogii mbuuɗi, mi wowli fii makko. Mi anndaa ittiri yimɓe ko ari ka privé an, Koto Muttar, oɗo wonaa Gine woni. Koto Muttar, oɗo ko Liberia. Koto Muttar, oɗo wonaa kanko jeyi mbuuɗi. Koto Muttar, oɗo ko ni e ni woniri. Mi anndi hari min mi sikkaa yimɓe ɓen no heɗoroo lan non. Kono yimɓe ɓen ko waajii lan e mun kon, ɓeydanii lan moƴƴa non. Ɓeydanii lan moƴƴa, uytii lan kadi. O yii ɗo hannde, hannde mi lappanaali ɗo Wuuri Kiña kañum ma e Mamadi Dumbuya ɗo, mi tappanaali ɓe hannde. Sabu honɗum? Sabu mon onon. Sabu mon onon. Ko wonɗon kon e yewtude lan, miɗo faamude, miɗo jaɓude kadi. On anndi. Donc, kono wayde haray neɗɗo fof neɗɗo, o waawataa wonde 100% kanko tun, waawataa wonde haray ko yer ɗum ɗon. Kono wonaa wasta e woni mi weltanaaki, miɗo weltanii on moƴƴa. Haray Boobo Muusa, kañum ma e Ba Suleyman, haray miɗo hiwro on moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. E Fodeya Image. Aray mi onon kadi on salminaama ton e ka wonirɗon ton. Yo Allaahu on udditu laawi, uddita arsike, yaajinana en arsikaaji ɗin, dumbana en masiibooji. Kala ko tawɗen se yewti e découragé yimɓe men ɓen, wota en jaɓu naatugol e ɗum. Kala ko yewtuɗen tawi hara jonnay en doole e hoore ayɓe men ɓen, wota en aamu wowlugol ɗum ɗon. Alaa ko ɓuri muusude ka aduna ɗo, tuma fottuɗaa e gaño ma, tawa hara himo moosa. Sa fotti e gaño ma o moosi tun, anndu himo gañaade ma. Sa fotti e gaño ma, ko foti ko so haynike ma tun, ko yo ñirɓino, wano Bawuri ñirɓinori ni, ko yo ñaññino, o ñirɓino, wano Mamadi Doumbouya wa'i ni. Yeeso ngon fof ɓeeɓa, yoora, kaana. Kono si tawi woni giɗo ma ko yo jalbir wano Cellou Dalein Diallo ni, giɗo ma ko yo jalbir wano Sidya Touré ni, ko ɗum woni giɗo ma. Yiyaamo tun tawi mo jalbi mo, himno foti. Gaño ma sa yi ɗum ko yo tawara no niɓɓiti no kaani, ko ɗum foti. Neɗɗo ko laba o, ko laba, tawi tun woni o ñirɓinike, tawi tun woni o heɓi mette kuye, o kaanayki san. Ɗum ko e nder seconde aray o gayni kaande. Haray, wota en jaɓu ayɓe men ɓen, yi'en hiɓe jala yeeso men, ma yi'en hiɓe welti yeeso men. Ɗum ɗon haray moƴƴaali. On salminaama jaa. Ko ɗum waɗi nde wonde si men naati, men ƴettay cawoy koy men tappa. Fii yo ayɓe ɓen, fii yo ɓe seytin. So yii ɓe kidnappude yimɓe men ɓen, ko fii en seytin. Enen moƴƴuɓe ɓen. Kono enen, wonaa en jaɓu ɓe bonnitana en. Ko enen woni UFDG, ko enen woni ko wiyetee kon démocratie, ko enen ɓanta Lagine. Yo Allah waɗ en sabu fii no Lagine heɓira neemaaji labaaɗi e moƴƴereeji. Kala maaforiiɗo dewgal sunna e farilla, yo Allah on okku ɗum. Woni ko duhiiɗo, woni ko suddiiɗo. Yo Allah waɗu barke e men ko wonɗen e jiidaade, e ko jiidoytoɗen, e ko jiidiɗen, e ko jiidinoɗen. Yo Allah ɓantu fii men, yo Allah junnu balɗe men ɗen, o yaajinana en arsikaaji ɗin, o lamminana en Cellou Dalein Diallo e nder Lagine Conakry. Amin ya Rabbi. Hannde ko ñande 9 lewru nayaɓuru kitaale 2026. Diallo Madu Muttar, Diallo Mbappe Diami. So en hewtii ɗo, ko ɗo wonɗen e daraade. Yo jam e kisee wone e men. Miɗo yiwde kadi ko wonɗon e adde keereji ɗin kon. Yo Allah ɓeydan en jam, o ɓeydana en khayran. On jaaraama, on jaaraama. Albarka mon. Yo Allah ɓantu fii men. On jaaraama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ko Amara Asora o waɗi haa fewndo ɗo taara ko maa mi yaha mi sora. Aray mi salmini on, mi jarni on. Albarka mon.